so won jotorinoɓe mouvement président Yeeyo Fouta koko maayi redduduɓe cowino waɗi avorté ñande alkamisa 17 lewru février 2022 mouvement Yeeyo Fouta waɗi duƴƴal ummade Dakar rewde Bijilon rewa Wourossogui faya département mo Kanel yaha e commune mo Hamadi Hunare e gardugol présidente Kellel Ndiaye. Tugude Ngijilon ha yetti Hamadi Hunare gorol ko gotol tawa ko caravane mouvement président Yeeyo Fouta ni ɓe natiri Hamadi Hunare. Caggal mum ko ni Hamadi Hunare naaɓe jaɓɓori caggal nde ɓe gummi e ɓuuɓu waka jaɓɓogol madame Kellel Ndiaye président mouvement président Yeeyo Fouta koye on saaha ɓe jooɗi ɓe rokkodirde hakkillaji. caggal mum noon ɓe gummi yaade waɗoyde batu wattam laamu tawa dendagal jeeyaɓe e département mo Kanel gari tawtorede on batu ɗo e Hamadi Hunare ko ni Kellel Ndiaye natiri batu o. caggal nde président mouvement Yeeyo Fouta jooɗi ha gayni koye on saaha bandiraɓe hewɓe ɓami konngudi ene jeeya e ɓen premier adjoint au maire commune mo Hamadi Hunare biyeteɗo Hadiya Diagana ko ni o wi.
en jetti Allah e nelaɗo muɗum en jetti monsieur le maire woni Alaji Amadou Samba Kane mi ari ɗo e inde makko e ɗemgal makko e nela toon kadi yeehi toon e bismade koɗo meɗen wona koɗo ni nde wonno ko debbo acteur de développement woni Kellel Ndiaye mouvement Yeeyo Fouta min mbima bisimilla ma ɗo e Hammadi Hunare garɗa koye wuuro ma garɗa nokku ɗo jiɗɗa yeede hamin gandi ka debbo jiɗɗo président de la république son excellence Macky Sall ɗum noon kala jiɗɗo président Macky Sall ko minen walli ɗum noon ko darde ma e faydagal maɗa e yidde Fuutankoɓe yo jii koye munen yo keɓe fodde munen minen ko ɗum woni darda men alay sago noon sa ari ɗo e Hammadi Hunare min jetto min jaɓɓoma min bismoma inde monsieur le maire Amadou Samba Kane ɗum noon bisimilla ma e wuuro he enen ndendi combat o ko yo Fouta ɓamtu yo Sénégal yo yaaru yesso ko ɗum woni darda men hande ɗum woni darda men janggo temps politique noon ene woni so ɓenni tan ɓenni woni fof yo rutto e liggey muɗum ƴeewa développement commune mum ƴeewa développement Sénégal ɗum ɓuuri wadde important kadi noon min leeli tintinede ko hanki min mbaɗa saisir wonde garal mon ɗo e Hammadi Hunare somin tinino law wona ni wayanno mamin daro hen min mbaɗa foddamen no min poti waɗirde ni ha ɓuura ɗo henna kono noon ha joni wuuri rufani kadi mbiyama ono ɓiɓɓe Hammadi Hunare mairie ndi enen jeydi commune o enen ndendi ɗum kala joguiɗo réunion muɗum joguiɗo baatu muɗum yo waɗi min avisé ara waɗ toon réunion muɗum waɗ toon baatu muɗum no foti waɗirde ni ala jeyɗo mairie so wona onon Hammadi Hunare naɓe kala programme o joyiɗon gaare toon enen fof ndendi poti hen garɗo hayde o ari ko wallude hen pour hujjaɓe mbawa yoltade Kellel Ndiaye madame Kellel Ndiaye an e délégation ma min mbima bisimilla ma ɗo e Hunare kadi wonɓe sababu ha garɗa ɗo e Hammadi Hunare ɓe woni président Sako e yaadiɓe muɗum Aissata Ba Keita e monsieur Guissé l' ensemble oɗon collectif kamɓe foof e monsieur Diawara Allah jarama on jarama koni tan kadi wuuro wawi yarude yesso mono fof yo daro heeɗa banggue mo wawri o ɗum noon yo Allah wallu en Allah jarama on jarama kadi bisimilla moon ɗum kaaba hen ɗo ha janggo minen mon gondi ɗo bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on juurama goto foof hokkama junggo e junggo min teddini goto foof teddugal ngal hani teddinirede hande ko ñalawma weltare ñalawma kawral mana ganduɗa hoore ma pottital mouvement président Yeeyo Fouta foof kawri ɗo henna bon nanodirannoɓe meeɗani yidirde heɓe jidiri hande bon avant ko kalanmi foof oɗo wi o yetti kam wonde sa yi mouvement président Yeeyo Fouta dari ɗo henna e Hammadi Hunare Allah yam ko gonga minne kadi mi yejjitta gondo sababu ha natmi e mouvement président Yeeyo Fouta on woni Alaji Samba Koundoul Samba Hamad Bandel so ɗum yawti kadi mboɗo jarno Cheikhna Diawara e Demba Harouna Sow min pour am mbiyammi ko so tawi mouvement président Yeeyo Fouta darima ɗo heeɓi koyɓe ko saabu ɓeɗo ɗiɗo gati nde hay goto andano mouvement président Yeeyo Fouta e nder Hunare nde mbiyami wonde yomin mbad mana ganduɗa hoore maɗa bureau départemental mi ɓooyi mana ganduɗa hoorema amde hen quoi donkumi hebde neɗɗo jahowo une fois nde kalanmi Cheikhna Diawara e Demba Sow mbimi yoɓe jaa pottital ngal wonno koye wuuro Mama Demba Liyen ɓe jeehi hay transport mi hokkaniɓe donc pour yiɗɗe ƴewde so tawi ene heniɓe mi tawi noon ene heniɓe min mbiyatmi ko ɓe jarama e kadi programme o dariɓe e programme he mi wawa wadde cité yimɓe ɗi foof mais y a quelques personnes quand même il faut mi haala kono noon ko Hunare foof dari mboɗo yetti kadi monsieur le maire Hadiya Diagara eɓe gandi programme o min are amen ko surprise quoi tawi mi alano ɗo mi waɗi voyage mi yeehi gamɓe mi arti tardement min deehi min jettoyimo min kalnimo min teddinirimo
o weltima hen ko halluji ɗo haali ɗi sinno min mbaɗino arrestré min nuldano e mouvement président Yeeyo Fouta. e ko arde ɗo salminde bandiraɓe foof hunaranaɓe min calmini on min juurimon kadi min beltanimon e ñalawma hande o min calmini madame la présidente e diddal muɗum tugganema guila subaka ha joni haaɓe gone lawol ko joni ɓe jetti Allah walli en jettima e nder programme o yo Allah hokku en wadde no jiɗirɗen wadde no jiɗirɗen ni mi salmini les amazones de Kellel Ndiaye les amazones de Kellel Ndiaye noon yalti koye nder mouvement président Yeeyo Fouta ko min woni ɗo darniɗoɓe yettina message les amazones de Kellel Ndiaye min calmini Mamadala Saho ene wonde Aissata Ba Keita ko kamɓe goni ɗo jatagueɓe mouvement président Yeeyo Fouta mouvement président Yeeyo Fouta noon mbeɗa sikki yimɓeɓe foof ne gandi inde nde hay sukaɓe ne gandi inde nde mouvement président Yeeyo Fouta ko mouvement mawɗo ko mouvement jaaƴo ko mouvement gandaɗo e nder Sénégal yon gandu noon onon hunaranaɓe hande on keeɓi ñalawma mo weeɓani sono ko sagam hande madame la présidente arano ko walel kono noon ko onon keeɓi sens o kadi gande noon holko keɓɗon hande ko kadi nangge hen ha tiiɗa kadi mbatton hen haqqillaji moɗon kadi teskoɗon ñalawma ma wor ko change e nder département Kanel ma wor ko change e nder Sénégal foof ɗum noon mi raɓɓi hino tan o ko Salmata Diallo debbo mo wallel représentant mouvement président Yeeyo Fouta